À l'heure où je vous parle, le dispositif est renforcé. La situation est maîtrisée. E on saha nde kalatmi e mon ni darde konunkoɓe tittinama gonka ka e nder leydi ndi article ka wonno golle jilaw e hutoragol humpitoji e golle kisal na jokki ɗi janguji gona waɗade ni tan ɗi jeeya ko eppeje ɗe pelle jiyadiyankoɓe ballitoje mumen e nder leydi ha e caggal leydi rokkoɓe ɗumen humpitoji e ballal to bangge alaji waɗi miɗo tittina ɗo yidde Mali ngam tabitinde darde mayri ngam jokkude laawol mahgum yimɓe men mbaɗi sungo suɓade jimadi e ndimagu ɗum ko mande ƴettugol fodore mumen hay fitna hay giɗi e ko sikke ala fof eɓɓoje ngam ustude deƴere walla addude jibru wawata walde gonka leydi men mamen jokku mahgo leydi ndi min tittina jimadi ɓiɓɓe leydi Mali e darde tinde nde ɓe meeɗa darade ma dañ tolgu e ɗi tiɗɗallaji. Notre peuple, debout et résilient comme jamais, triomphera de cette épreuve.